musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe, on calminama, on juurama, on jettama, on ñagama du'aw. Alhamdulillah, en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Alhamdulillah, hande eɗen goni e aljuma 27 lewru ɗiɗiɓuru hitande ujunnaje 25. so haaji Allah rahmanu eɗen gandi ko heddi e korka heewani, so heewi ko hande woni hen ko jango, so tawi lewru ndu yiyama so haaji Allah rahmanu. eɗen gandi lewru korka koko farla e dow men. eɗen jetti ɗum Allah nde tawno korka ene heewi cellal. ñaw woni koye fawdirde ñabɗele e reedu mum. pawdira ñabɓele e jarameje e reedu ma ko hen ñaw jibinte. pawdira ñabɓele ko ɗum addata karampe, ɗum addata rafiji, ɗum addata ngamela, ɗum addata geɗe goɗɗe kala. ñamde so tawi tawodirta e reedu ene rokkuma jam, ene rokkuma dolde, ene rokkuma jam, ene rokkuma cellal, ene rokkuma softede. mi yeeɓi mawɗo goto omo dañi duuɓi 100 somi jumani e lekko Guinée najo. wajiɓe ene namdomo holno mbaɗɗa ha marɗa cellal ma dañƴa ɗi duuɓi kala aɗa yiya, aɗa nana, aɗa yaha, aɗa humta haaju ma. o wi mi wona ñamowo ko heewi, somi heyɗi tan mi ñaama. yarde noon mboɗo yara kono jaranmi ko jaram moƴƴam, woni ndiyam moƴƴam, o yara ɗum no foti yardude ni. ñamde noon tawodirta e reedam, somi ñaami nde koma dole. ni wonno annabi o sallllahu alayhi wa sallam. ɗum jeeyi sababu noon so korka ari ko wallude men Allah jamirɗo en ɗum o kanko ɓuri andude holko saabi o farle men korka. holko saabi o farle men korka? sabu Allah weletake yiide jiyaɗum ne heyɗi, ene tampi, ene lori e kiinguli e nde tampere gila subaka hanagi muta. kala ko o waɗi ko ɓural men, wona ɓural makko. kanko ko kanko tan, enen ken jiyaɓe makko. kala ko yamiri en ko nafoore men, ko ɓural men. so en gonɗi hen, en teewi hen, en nunɗi hen, en moƴƴi hen, en dewni hen lawol keɓen hen ɓural ngal. so tawi en pewani hen, en nunɗani hen, en moƴƴani hen, keɓeten tan ko ñalluɗo gila subaka ha nangue muti, ñamani yarani kono heɓani ɓural keɓetegal hen ngal. wayi kono gadda dammuwol ma lelna walla ngaari ma, tawa e goddol he laaɓi, a wiyani bismillahi kirsa, a dañi tewde kono a heɓani haydara to Allah, saabu ñamɗa ko jiiba, ko ñamɗa ko haram, ko jiiba. sa wi bismillahi wona a dañi Allah kadi tewo daganimamama, ñamama o deeƴayma, waɗanma ɓural, poyemaji ma ɓeydoto Allah, ko ñamɗa ko kadi Allah waɗanma hen barke, wonanma cellal. sa wiyani bismillahi a hirsi, a dañi tew wona, kono noon ko jiiba ñamɗa, ko ñamɗa koko haram, ene harmi moƴƴani. joni noon korkane ko woni e nder mum e fayida e nafoore ko, so tawi a waɗani ɗum, a dañi ñalluɗo gila subaka ha nangue muti, ñamani yarani dey. way tan kono pina dawa guppol ni, walla pina dawa demal woni remoyde, walla pina dawa gaynaka, walla pina dawa awo, walla pina dawa e projet ji ma aɗi keewi.
giwaɗa payaɗa a ala temps yarde a ala temps ñamde ha nangi muta garta galle ma lorɗa ɓattinɗa ñamde yarde jara ko ni mbaɗa kono a heɓani hen dakami poɗɗo heɓede hen o so tawi a ɗoftaki sarɗiyeji baɗaɗe e nder korka ɗi sarɗi baɗaɗo e nder korka o ko sarɗi rewde Allah moƴƴude taktade hoore mum mi takto hooram e ɗi ñalɗi e ɗi lebbi ɓennuɗi ɗi fof no mbami ni hande o alhamdulillah ɓerɗe kala ko wate Allah ngam ndu lewru korka teddundu mboɗo tuuba mboɗo ƴeewa ko mankuno ko kala mboɗo timmitina hooram sabu Allah andi wonnoɓe ɗo henna ene jinno tawtorede o ñalawma tawtoraka ana tawama o ñalawma jetta Allah ƴeewde andine fewtude wata wasde tawede lewru wondu aroyondu beele a moƴƴi beele a moƴƴini ɗe gueɗe kala neɗɗo ene foti ñawde hoore mum ko neɗɗo tan wawi hasbude hoore mum kadi ko neɗɗo tan wawi ñawde hoore mum wona tan korka ari walla korka ɓattima yomi ya jeere mi sooda jallabuji ko kordumi ko wona korka ɗo ay sodde jallabuji ko junduɗa ko jaruɗa yimɓe wona tan korka yomi ar yomi ittu pantalon ngaji ɗi komi debbo komi suka debbo min ɓornoto ko pantalon ngaji ɓornotomi tan ko mbaɗami hoko mesuji ko e maayo ko peinture tan somi makkiyima somi waɗi poudar haajam ala selli guinade somi jeehi ko mami arta tan somi looti mi waɗa ramas mi juula allahu akbar Allah rewete ko ñande kala wona e lewru korka tan Allah hulete wona e lewru korka tan laafaji ɗi kurusaji ɗi cajade ɗe jallabuji ɗi jowtete ala dewal Allah ko daiman koko duumi ɗum en tinnoten tan moƴƴen eɗen gandi eɗen mbiya lewru korka ko lewru hewndu fere mi haalini ɗum rawane alhamdulillah mbimi lewru korka so tawi en jaaɓi ko lewru famɗundu fere sa jaaɓi sa wona bonnowo sa woni bonnowo noon a woni derɗuɗo a woni jinnaɗo lewru ndu ndu wona lewru fere e ma kono so tawi a andi ndu lewru ndu ari ko safrudema ndu ari ko fewnudema ndu ari ko fewniddema te ne ganduɗa so tawi a dawino subaka a dawi liggoyade sa arti kikiɗe a juuli a gayni a lootima a ñaami reedu ma ndu heewi hirande a wawata hitat saabu a dolani a waldan noon kono ɗum ɗo ɓayde ko korka tan alay sago gadda ñaɓɓele kewɗe e jarameje kewɗe yo wontu gaspillage yo bon tene bonnude nguura ne harmi bonnude jawdi ene harmi dayi'ul mal haram nelaɗo men wi bonnude jawdi ne harmi bonnude nguura ne harmi bonnude jaram ne harmi jaram holɗum bonnude ɗum mbaɗa kosam mbaɗa follere mbaɗa ataye mbaɗa tufam woni mbaɗa tufam gadda jiwuji kadi joƴƴina mbaɗa ɗum ɗo pop ko produit ji ɗi jiida parfum ngaji paaɗe reedu ma pop koye nder waktuji seeɗa fof ko nde nangue mutinde tan e jamma o follere nani a yarat tufam nani a yarat ewa ji nani a yarat ataye nani a yarat ɗeɗo gueɗe pop ko sukareje produit ceetuɗi payde reedu ma ten taw ganduɗa ɗam jaram fo ala ko ɗam nafanma haydara wona to banggue vitamine wona to banggue cellal wona to banggue haydara aɗa wawi ƴewde jaram gotam tan jara hen ko poɗɗa yarde ko gasi ñaama ñamdema sellude gasi ko heddi ko jara ndiyam ha hedde 23 heures en holko neɗɗo fadata ha pecci jamma ne ñaama pecci jamma motani so tawi tan a ñamiri ñamde moƴƴere no poɗɗa ñamirde ni ene wawi jogadema saabu holɗum alaɗo meeɗi nanede kala korka wari neɗɗo hoori maayi saabu heege walla ɗom ko meeɗa wat heddoto noon hankkadi ni ko en joguima neesu bonnude kono so tawi woni lewru korkari a hoori gila subaka o ha nangue muti nangue mudde nde hakkude mum e julde futuro ala kala ko wawi ɓilade ɗo haydara so wona
saɗa jogii tamroje maɗa tati ma ɗum ɗo ko jiɗɗa hen ko ƴakka ngooɓa ndiyam ma juula. sa juuli a gayni noon on saha jooɗoɗa kuccita e ñamde ma. so gertogal maɗa cahaɗa, so liingu ma cahaɗa, so tewyal seeɗa cahaɗa ko mbiyatɗa jin ko ɓen mbiya laaƴel wona ko mbawɗa hen fewnude fof ɓayde woni hen jiɗi ñamde ko sale. so karaw ma so ruhi ma saabu woni hen jiɗi yarde taw koko wuli ko wayno gosi gulɗo cengle makka gosi cengle makka tan waɗe ndiyam ha selba tawni wuli jaw. no wuldiri jaw ni sa yari nguleki cuurki ki faati koye nder ɗaɗi ma udditat fof uddita cewɗi reedu ma ndu ko goonga 45 46 47 48 degré welani muñante ko goonga welani. so nangue muti sa fuɗɗima fodde ndiyam ɓuuɓɗam ɗam seeɗa sa renaki joni gayna bargal joni annene mbatano bargal. a gaynat bargal tan mbayano bargal ni saabu sa gayni bargal mbayata kono bargal ni saabu sa lelima ummotako. sa noddama dande ma yahata a maɓɓete hankkadi gonata tan koye wolƴude ganda e hoore ma nde gahaɗa kala ɗeɓata ko tudde wontan ma lor wontan ma tampere taw goddol nanɗon ne sahi ne yoori reedu nana wi tot goddol nana yoori holto paɗa. ɗum noon ndiyam a barkinorten seeɗa tan an koñata hoore ma ko an koñata ɗum. ay fittandu wayi kono cukalel muynowel ni kala nde teɗani ɗaccuɗa ɓeydoto ko yidde muynam kono kala nde entuɗa ɗum entoto ko ni Muhammadul Busayri wi won nafsu ka ɗifli fa in tuhmilhu sabba ala hubbi rida wa in tafɗum yan faƴimi. fittandu ko cukalel tan kala ko ndu yiɗi saɗa woppi tan so ɓoyi ko lor wontantuma. kono so tawi a koñat fittandu pon ndiyam wonani ko baɗɗo galas ha ɓuuɓi jare nangue muti yonti tan nokkuji men gulɗi ɗi pooɗa tan sa renaki jonjoni nder guita poɗo ha laaɓa. sa gayni kadi fittandu wiyata ko ɓeyda sa gayni wima ɓeydu reedu noon teddi hay saɗa juula a wawa tukkade subhana rabbiyal ala wa bihamdi o a wawa waddemo ko juuti saabu sa tukkima sa renaki joni ndiyam yalta kinema. ɗum noon ndiyam aɗa wawi yarde ɓuuɓɗam kono woto won ɓuuɓɗam ha no mbaɗirten kaaƴe galas ni yo won tan ɓuuɓɗam kakidiɗam wasa rokkudema mabɓo wasa rokkudema sahayde par ce que ndiyam ɓuuɓɗam ittata ɓuuɓɗam ɗam jareten ɗam ittata ɗomka ittata ene weele goddol noon kono ittata ɗomka. jara hen seeɗa ƴakka tamaro ma jara ndiyam ɗam seeɗa kuccina juulu. sa juuli a gayni so kafe ma gulɗe so kosam ma gulɗam so lipto ma so gosi ma so bouillon ma woni suppu so suppu maɗa saabu suppu oɗon gandi yo won ndiyam ha heewa so suppu tew so suppu liɗɗi so suppu gerto fof kadi fawi kadi koko garten yo laaɓ. gertogal waɗi hen vinaigre e citron lawƴa ha laaɓa woto heppu lawƴa ha laaɓa guitta nguru ngu lawƴi ɗum ha wasa siccude mbaɗa ɗum suppu baɗɗo fayida. liingu lawƴu ha laaɓa tew ko noon kala hen ko laaɓi tan welat hinere so ene fooɗa ko lorata ɗum tan a dahmittu e ko ñamata ko. jara so suppu mum so ruy mum so gosi mum so karaw mum so kafe mum gulɗe ɗe jara ɗe guddita reedu ndu mbiɗen cuurki ki sa yari ko wuli ko taw wonani wuli ha jaw ala ene wuli ha ɗemgal ma suusi memde sa moɗi uddita goddol ngol ayan joni mbima sa dañi morsodirguel woni angine yar toujours ko wuli seeɗa derguita ko woni ɗon ko microbe gonɗo itta ɗum joni annen ɓayde guila subaka ñamani funde fof nana kooli fof nana riɗɗi kuuse nana ñobbi ngara tan joni mbiya ya goƴƴo ɓuuɓɗam ɗam ɗo ɗam rewata ɗo ɗam ɓeydoto ko kalde ɗum ɗam ɓeydoto ko ñobbude ɗum ɗam ɓeydoto ko ñobbude kuuse o. ndiyam ɓuuɓɗam ñobbitta haydara ndiyam ngulɗam noon ñobbitat ko wuli ardata koye cuurki ñobbita cuurki naata e ɗaɗi ɗi sukkita kala ko sukki sabu a ñalligi subaka na muta ñamani woni hankkadi ni guere so fof koko ɗani woni hankkadi kala ɗo wonno cholestérol koko ɗani ɗo joni woni yimɓe ene keewi so jiiɗa dammol ngol heewa ɓellere ɓe kewani jabde ñamminde yarnude ha waktu maɓe kirsata o wona neɗɗo ne ɓayde guila subaka ha nangue muti a ñamani a yarani
gereso fof ko hoɗani ɓelle jono sa yari ko ɓuuɓi ko fendat ɗum kadi so fendi ƴuufa e dow ma ko ñaama seeɗa reedu ma ɗum wiya tut ganda e hoore ma wona hankadi ni ma heyɗoy taw ñamde gasi walla donka ñamde ni taw ngal ko jaram tan Allah lappi tan ala a yarat seeɗa ñaama tamroje ma walla raisin ma walla fruit goto so pomme so orange ko way wonde kala on saha juula sa juuli a gayni alhamdulillah ɗo aɗa fewniti ala probléme jiima e ko jiɗɗa ñamde ko tene so tawi a waɗi no mbirumi ni a harata par ce que hankadi cawɗi reedu ma kala koko ñobbiti cawɗi reedu ma fof ñobbitima ha ñobbiti an fo a sukkitima sabu ala kala ndiyam ɓuuɓɗam cukkuɗoma sukkinma tan koko wuli an fof ka cukkitiɗo saɗa yara a ɗum ɗitta tene goddol ma yorata tena ñamat tena tinaɗo aɗa hoyti a tina aɗa hoy ɗo jiɗɗa fo a yahat ko jiɗɗa wadde fo a waɗat tene maɓɓo kadi nangatama saɗa yara kadi ko wayno follere yo won follere tan walla wona kosam tan walla wona jinjeere tan walla wona attaye tan wona ɗo joni a yarat ɗo joni attaye a yarat kafe hay gaynani pawa hen attaye ko mi anda hono ɗum wiyete kafe nani aɗa yara gaynani kadi wiima kas attaye nani kadi lappa hen ceerno ñamde jogui ko laawol ñamde jogui ko laawol mum kono yo tiifodir tan ande kas attaye no wayma addu goƴat ande kasel follere nani addu goƴat ande tufam nani no wayi goƴat ande jinjeere gadi nani ga addu goƴat ko wayno deƴƴiraɓe sosoɓe ɗum tagi so ɗum ɗum so gorka woɗɗo yi tan yina deɗɗi kede ƴuufi gaɓulɗe foti natti aɓe pooƴi deɗɗi ne mawni alay sago yahata wona hono noon wayata ɗum noon waɗi ko laawol mum ñamde yonde ar waktu mum foti arde o wona yimɓe jooɗoto ene waɗi loruji ene waɗi lor no feewi so tawi korkaari lor mawɗo ne nder woni heen ene jiɗi ɗanade so ɗanaki koye men musan mbawa ɗanade ñalawma kadi eɗen gandi kadi barmi galle o kadi wawa waɗede peccon kewkon ɓayde eɗen ñamaten ko boolyal manggal ñamaten ko bulunda enen fof pawiɗen koye barme o ɓayde pawiɗen koye barme o noon koma barme o defte tan nde moni kala heɓa gueɗal mum ñaama gueɗal ngal kadi woni koye nder gueɗe ɗe kala enen fof ñamdata ɓe ene mbawi fadde ha 3 heures jamma ala basi mbawi yewtude saabu kañumen ngala haaju ñalawma en mbawi ɗantade heure fof beela ɓe ko dawoɓe ɓe mbawa ɗantade ñalawma ɓe so pini tan pini gasi ene jiiɗi ɗanade joni noon ɓe jiiɗi ko ñamde hedde 23 heures minuit jaaha ɗanoyo ɓe jiiɗa ñamde jiiɗi ko fadde ha pejjam joni noon yaaha jomum ɗano ha fuɗɗo dañde dakaɓe ɗoygol are findine ar wotto ko lor bonɗo ceer jontaɗo o ne garan wiye woto deftulaw kañumne ko gonɗo ko tampuɗo ko joom ɓinguel ko ganduɗo e hoore mum guila ñalam ɓinguel nan tampina ɗum ne lepta ɗum ne waye dow muɗum yiiɗi ɗanade yiiɗi sertude o barme ronka saabu moni kala ko jaaɗo banggue mum kaari yeehi hirode galle kaari yeehi to kaari artani ga hay goto artani taw teni waktu ñamde yonti hay goto yiyaka teni hay goto wawa ittinede itton kewani so tawi ñamama accama jomum mettina galleji ɗi ceerno aɗi kamni dey aɗi kamni no guurɗen ni ne hamni sa rentaki mboɓɓodira e neɗɗo wiya ka gaño mum tawa wona gaño mum sa haali wiye ka kewɗo haala sa deƴƴi mette mbarma sa rentima jomum wiye ka dentiɗo ko ɗacce buduk badak tan moɗata ko wukkittako sa moɗi ara hakkude goddol ma ɓennata sa fiyama womre guenol yaltata hedde an kada fito tan hande mayiɗa foof wona noon yarata wona noon aduna ko maslahaji guurɗen ko maslaha guurɗen ko koddigal moni kala yo rento lorde barmi o moni so woni 23 heures moni kala yo serte barmi o yimɓe poftoyo rewɓe ko mayɓe joom kadi ko pinowo janggo kadi ko joom ha ko guppowo ko joom ɓinguel ko joom nangam yo ñaame waktu mo foti ñaamede o min wi 23 heures joomen ñaama gayna ɓayde an mbiɗa ka heyɗani ha pecce jamma ya ƴeewo lacciri piya walla ƴeewa mburuma coosa ƴakka so on saha so yonti wona gabbina hen ndiyam jewta ha 4 heures jamma saɗi hejjade pewna hoore ma ruyuji ma pewna hoore ma gueɗe ma jeeɗo aduna o ne satti yo yimɓe ballodir gandirten aduna o ne satti yimɓe ballodir ƴeewon Maroc a 1996 e saha roi Mohammed e saha roi Hassan de
o haɗino julde taske ngan sanga taw yorani are leydi he jawdi mabɓe usti en ji hitande hikka nde hanki roi Mohammed VI holliri ko julde taske aroɗo nde woto layye ala julde taske woodi noon ko fummoyde kono warde nde ala holɗum sabu kulaji mabɓe e gedduji mabɓe e jawdi mabɓe koko usti hande kilo tewni seeri ceergol ɓurti holɗum sabu tew kewɗe heɓurde ɓane ko caggal leydi hakkunde 12 à 11 euros woni kilo ɗum ne kadi taw ko tew tigi rigi a wawi memde ɗum beele leydi ndi darto yooro ngoni ɓurti jawdi ndi maayi gueɗɗe kala beele ɓe kefta jawdi ndi alay saago ɓe gusta ɓe mbasa layyade ko systéme wurtinde faggudu leydi ndi en jii ko wayno Sénégal hande leydi mum fof faggundu ko darti yimɓe kala nana ngoya ɓaɗi yimɓe kala nana ngoya yimɓe ballodir yo yimɓe ballodir so eɗen gone galle ko en sagataɓe worɓe e rewɓe so en pini hande aɗa fiɓi temedere ittu totta jahowo o mbiya ɗum wallitor dépasse dokkowo dépasse o omo rokka dépasse sa fini hande jogui 50 wimo da ɓeydu hen 50 ɗe wawi hebde hay soko hunde seeɗa nda ɓeydu hen temedere nda ɓeydu hen temedde ɗiɗi min dembo joguiɗo hen ujunere nda jogo ñalawma foof ɓeydi hen hay soko temedere wona ma dañ ko walli moni fof yo dañ ɗo heedi aduna o ne satti moni kala yo dañ ɗo heedi wona an aɗa heɓa tan aɗa fiɓa aɗa heɓa tan aɗa fiɓa Allah nafatama ɗon haydara ɗo piɓata ɗo Allah tawatama ɗon sabu a waɗani fodde neɗɗo koye fodde dañata fodde to Allah koye fodde nde mbatta nde dañata gueɗal faade Allah eɗenayi galle ken sagataɓe worɓe eɗenayi galle ken sagataɓe rewɓe eɗenayi galle ke en ɓiɓɓe baaba nani baaba jogui hirande baaba so yiɗi wona Amérique so yiɗi wona France so yiɗi wona Alaska ɗo yiway fof yo won so yiɗi o wona Gabon so yiɗi o wona Afrique so yiɗi o jooɗo ɗon e hakkude galle he ɓayde kanko rokkata so en pini moni kala e men aɗa jogui temedere addu temedere ko no poɗɗen sagataɓe ken sagataɓe nayo ma won 4 kanko baaba so tawi ko 4 tottata 4 tawɗo wona 18 alhamdulillah dañen hen kumtari moƴƴiri dañen hen bottari moƴƴiri dañen hen kumtari moƴƴiri sabu sa humtima kumtari moƴƴiri ene wawi dusdema ha hedde minuit gottoɗa bottari moƴƴiri sa jiɗɗo hejjiyade kijoɗa sa yiɗa hejjade an kam a haari ko ndiyam tan jarata wona kono so tawi ɗaldama e gooto ko addete ko safata fewata teni moni kala memata hen tan so ɓooyi ummo walla ko maaro jammani e hoore mum maaro tam haala ko ñalawma saka jamma ko enen mbawi moƴƴinde gurdam men moƴƴinen gurdam men ha moƴƴa beele mbawen fewde beele mbawen yaadude beele mbawen nandirde beele mbawen yindirde e yiɗodirde woni yimɓe alhamdulillah Allah ne walliɓe aɓe mbawi aɓe mbaɗa walla Allah ne suuriɓe ɓe mbaɗa walla Allah rokkiɓe ɓerɗe wawde wadde ɓe mbaɗa sa yeccitade jomum ne waɗa yeccittako onon tawtemo par ce que o andini on mboɗo wawi yaade so on garani kono jaade e makko beele onon dañon ɓuural kala gowɗo joguede ñamminede e yarnede wallahi gurdam ma fo a ñamminta yarnede ha maya neɗɗo yo waw jogade galle neɗɗo yo waw deppisade neɗɗo yo waw yaltude yiya hunde sooda adda neɗɗo yo waw ɗum sa wawata ɗum hay sa resi sa jibini galle anner tan dépasse anner ɗum tan hande woni babiraɓe ɗo goodi ngala dépasse ko yimiraɓe jahata jeeya gadda mbaɗata kalta pilta ñamminamo hersata hen ni holɗum par ce que guila ko sukka ko ñamminte tan o resi ko ñamminteɗo o jibini ko ñamminteɗo o resi goɗɗo kadi ko ñamminteɗo gurdam makko fof ko jogaɗo o yaha ha baba maya heddo nene watta rondade beñuwarum ne yeeya lijumaji ne addani ñamminamo kanko e debbo makko fo omo jooɗi mo laaɓa so nene yalti aduna kadi wonta ko musidɗo makko gorko jogotomo so mawni ko so miñi ko kañum wambatamo wamba ɓiɓɓe makko wamba joom suudu makko o wuura foof joguede ceer wona lawol neɗɗo yo janggo jogade hoore mum neɗɗo yo janggo wonde gorko yo janggo deppisade ala mo dañata woodi ko dañowo ne rewna banggue goɗɗo kono so tawi aɗa daña rewna ɗo foti rewde ɗo tan Allah yencinat Allah ko Allah Allah ko Allah sa waɗi to poɗɗa wadde ɗo ko moƴƴere nde artata e maɗa
sa waɗani ɗo poɗɗa wadde nde ko zéro artata e maɗa. ɗo poɗɗa wadde ɗo sa waɗata ɗo a waɗiɗa fota waɗɗo ko zéro keɓata. 0 plus 0 ko 0. sa waɗi ɗo poɗɗa wadde ɗo daña plus ko mbaɗɗa ko artayma bénéfice ko mbaɗɗa ko. en keɓi seedan faaguji kewɗi en mbaɗin ɗo yewtere nana wona hedde duuɓi ɗiɗi mbiɗen so tawi aɗa jogui ujunere a itti a waɗi ɗo poɗɗa wadde ɗo hade ñalawma o gasde taw aɗa dañi ujunaje ɗiɗi walla ujunaje tati. won wiɗenmi ko gonga aɓe keeɗi kalami ko holɗum saabu mbaɗɗa koto poɗɗa wadde ɗo. kala nde mbaɗɗa hunde nde neɗɗo mo dañata ala heddo toon a jogui beelama fittandu mo joguiɗa ko keɓɗa foof beelano fittandu dognuma toon mbaɗa wonta 0 e ma. alanama gartam, alanama dakame, alanama beelama, alanama haydara so wona ustude poyengaji ma e Allah. fittanduma rokkuma wadde ɗo moƴƴere sakkade, ñamminde, wallude, naftude, holtinde, yurmade, wadde e moƴƴere. Allah ne sowanma ne artayma ne wontanma moƴƴere ceer. ene weeɓi andude ene weeɓi. alhamdulillah yo Allah won ballo yo Allah reen. eɗen ñaagui Allah ndu lewru teddundu yode tawene jaam e kisal fof noon ko anniya. innamal a'malu binniya. golle ko anniya. a anni to aɗa rewa Allah e ndu lewru Allah teddundu kono farlandu e ma. anniyoɗa lewru darima mboɗo mi hoora. saɗa hoora noon woto ñalloy galle kaaren ngam ñohde, ngam haɓede, ngam tikkodirede, ngam irtude bonɗi, ngam irtude nefniɗi, ngam irtude gol wulti rento ɗum. mbiɗa ko sa hoori kala neɗɗo baɗɗomo provoqué to banggue haare wi min komi korɗo mi haɓetake. sa hoori hay soko nawle, hay soko mo gurɗa e galle bawɗo wonde kala so ɗaɓɓirima haare wi min mi haɓetake komi korɗo. gonmi koye dewal Allah, komi tonguiɗo e ɓoggol Allah, komi tonguiɗo e farilla Allah o, mi haɓetake mi dugdetake. kadi mi yennata, kadi mi wultinta, kadi mi tikkata. kadi kala tikkanɗo mami ƴeewa hami itta tikkere nde saabu jimmi ko laabde hami waya kama budi hono no jibinirami ni. nde jibinami garmi nde no mbawmi laabde ni noon jimmi wa. mi yiɗa lewru korka ndu maaya mboɗo tunwi jimmi kono maaya mboɗo laaɓi. mi yiɗa tikkude, mi yiɗa tikkanede, mi yiɗa haɓede, mi yiɗa gul wulti, mi yiɗa wultinde. komi jaafiɗo min ko Allah cuɓimi, koye Allah ndewanmi, mi rewani hay goto, mi yiɗa hay goto rewde, ko Allah ndewmi. gasi so tawi lewru ndu maayi wallahi maɗa lumiére mawɗo ma Allah jippinan lumiére mawɗo o fawma siraɗil mustaqim. daña lawol poccingol ndewa hen. a wonta tunu, a wonta nefno, a wonta haaɓ, a wonta tampu, ɓernde ma wonta teddu. woni yimɓe ɓe jiiɗa fof ɓerɗen teddi, ɓerɗen keewi, ɓe kaaɓa, ɓe metti ha jarnam yidde wartade, ha jarnam wiide mo majju. waɗi noon ko ɓernde ƴogata ha nde yiiɗa aduna, nde yiiɗa aduna, nde yiiɗa hankkadi ni welte, nde yiiɗa fittanu yawi bawde. fittanu noon so bewi ko ndu yiɗi bewde ko a heɓata ɗum tan wontantuma kono cukalel no wayni. cukalel siɗi wadde bone sa haɗi tan wayat walla tikka noon mbayata am mawɗo. ɓayde a wawa wayde a wadde haydara so tawi fittanuma heɓani bellanteɗe jiɗi ɗe tan a tikkat, a haaɓat, jiɗa wartade, jiɗa yaade, jiɗa bonude. hay sa yiɗi jalde donka ko seyɗani ɓolo joowe dow ma. kono sa hokki hoorema Allah a fawi hoorema e pewal gasi mbara felore ha laaɓa. kala ko nanɗa so neɗɗo nantinima bisimilla, yangue, inde, mayde, ko wawi wonde kala so neɗɗo haalnima alhamdulillah duwo saɗa jogui waɗe hen. so haalnanima sa tini duwo saɗa jogui waɗe hen. jokka haajuma. aduna ko ni. yo Allah won ballo, yo Allah reen, yo Allah suur. so haaji Allah rahman so tawi ko janggo korko fuɗɗi inchallah yewtere mon tarikhaji annabaɓe hakkunde musidɗo mon Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Abdoulaye Sy ma fuɗɗo so haaji Allah rahmanu. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr yo jaam ñallu.